بسم الله الرحمن الرحيم. سورة لم يكن. Naam. Koye simoore maana lam yakun. Simoore lam yakun. Naam. Walla Suuratul Bayyina. Naam. Ene wiyee Suuratu lam yakun, walla ene wiyee Suuratul Bayyina, makkiyatun aw madaniya. Naam. Yani jippi ko Makka walla Madina. Wa hiya, ene simoore tis'u ayatin, aya jeenayi. Naam. Bismillah, en mballikini innde Allah, Arrahmani, joom yurmeende, naam, heewno huftidinde maana to aduna wonan julde keefeero, Arrahimi, joom yurmeende, heereninde juulɗo to laakara. Naam. Lam yakun, o e seerata. Naam. Alladina ɓen kafaru, maana yedduɓe Allah, min ahlil kitaabi, yahuudiyankooɓe, naam, wal musrikiina, e rewooɓe maana sanmuuji. Naam. Munfakiina, kamɓe de ɓe seerata, naam, maana haa ɓe keefaraagal, hatta taatiyahumul bayyina, naam, haa ara e maɓɓe hujjaaji maana peeñɗi. Tigi. Walla ɓe ceerata haa ɓe keefaraagal, maana haa ɓe maaya. Naam. Rasulun min Allahi, iyo, o oɗo maana Muhammad ko nelaaɗo gommori to Allah. Yatlu, omo dursiro suhufan maana kayitaaji. Naam. Mutahharatan maana laɓɓinaaɗi. Naam. Fiha, ene kayitaaji he, kutubun ñaawooje, qayyimatun maana kuuciiɗe. Naam. O maaɗa farraqa alladina maana luurondiraani ɓeen maaɗa, walla seertaani ɓeen ma utul kitaaba, naam, woni yahuudi en nasaara en kamɓe de maana ɓe seertaani. Naam. Illa so wonaa min baadi caggal, ma jaatuhumul bayyina. Naam. Ɗe are maɓɓe hujjaaji maana peeñɗi. Tigi. Woy ɓe luurondiraani, naam, so wonaa nde are maɓɓe hujjaaji maana peeñɗi, on sahaa maana ɓe luurondiri, naam, ɓe heen maana njeddi, ɓe heen maana njaɓi. Tigi. O ma umiru, kamɓe de ɓe njamiraaka, naam, e nder maana Tawraata Injiil, illa liya'budullah, so wonaa yo ɓe ndew Allah, naam, mukhlisina lahu diina, naam, ɓe laɓɓinan Allah maana diine o, naam, hunafa, maana ɓe ngona foocciiɓe maana diine Lislaam, wa yuqimu salata, naam, ɓe ñiiɓna maana juulɗeele, wa yu'tu zaka, ɓe totta asaka e jawɗeele maɓɓe. Tigi. Wa dhalika, ayno gollude ɗeeɗo golle, naam, diinul qayyima, naam, woni diina maana poocciiɗo. Inna alladina, ayno ɓeen kafaru, maana yedduɓe Allah, naam, min ahlil kitaabi, yahuudi en nasaara, wal musrikiina, maana e rewooɓe sanamuuji, fi nayri jahannama, naam, aɓe payi waɗeede jeynge maana jahannama, khalidina fiha, ko ɓe saasoy maana jeynge he. Naam. Ulaika, ayno ɓeen, hum, no kañum en, sharrul bariya, ɓeen ɓuri maana bonde maana kala maana haaju ngannda winndere. Tigi. Inna alladina, ayno ɓeen, amanu, goonɗinɓe Allah, wa amilu salihaati, ngolli maana golleeji moƴƴi, ulaika, no ɓeen, hum, no kañum en, khayrul bariya, naam, ɓuri moƴƴude maana winndere he. Jazaa'uhum inda rabbihim, o jazaa'uhum maana njoɓdi maɓɓe inda rabbihim ɗo joomiiɓe. Naam. Jannatu adnin, ko aljanna ñiiɓɗo, tajri, en doga, min tahtiha, les maana koɗanɗe maɓɓe. Naam. Al anhaaru maana caali. Tigi. Khalidina fiha abada. Naam. Ko ɓe saasoɓe heen haalaaɗo haali. Radiyallahu anhum, Allah de welaama maana golle maɓɓe. Naam. Wa radu anhu, kamɓe ɓe mbelaama. Baraaji Allah maana hokki ɓe ɗi. Naam. Dhalika, ko jangtaaɗo, liman khashiya rabba. Woodani maana on kulɗo maana Allah. Tigi. Suuratu Zulzila, e simoore Zulzila. Naam. Makkiyatun, ko makkiyankoore, aw madaniyatun, walla maana madaniya. Naam. Tis'a ayatin, aya jeenayi. La ilaha illa Allah, wallahu akbar, lillahi alhamdu, bismillahir rahmanir rahim. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, naam, wa akhrajatil ardu athqalaha. Naam. Wa qala al insanu ma laha, yawma idhin tuhaddithu akhbaraha, naam, bi anna rabbaka awha laha. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. نعم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Bismillah, en mballikini mi innde Allah. Naam. Arrahmani, joom yurmeende, heewno huftidinde to aduna. Naam. Arrahimi, joom yurmeende, heerenino juulɓe maana to laakara. Naam. Idha zulzilatil ardu, so tawi maana leydi ndi maana dillinaama. Naam. Zilzalaha, maana dillingol. Naam. Ñalawma darnga o maana so ari, leydi ndi maana dillinaama. Naam. So tawi maana ñalawma darnga o maana ari, naam, leydi ndi maana dillinaama, kala wonno e dow mayri maana yani haa laaɓi seeɗa, naam, gila e maana kaaƴe maana haa e leɗɗe. Naam. Won to Allah wiyata aya goɗɗo, ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum, naam, inna zalzalata saa'ati shay'un azim. Naam. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, naam, amma arda'at, naam, wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha, naam, wa tara nnasa sukara wa ma hum bi sukara, naam, walakinna adhaballahi shadid. Tigi. Tawi leydi ndi maana dillinaama, naam, zilzala kaadi maana dillingol, kala wonno e dow mayri yani haa laaɓi seeɗa. Naam. Wa akhrajatil ardu, leydi ndi maana yaltina athqalaha, ko wonno maana e nder mayri. Naam. Mbuurkol maana garwiniyel so tawi maana wuttaama, kala wonno e dow leydi e maayɗo haa laaɓi seeɗa. Naam. Gila e maana yimɓe haa e jinneeji haa e maleykaaji, haa e leɗɗe maana haa e kaaƴe fof maana iyo haa laaɓi seeɗa. Naam. Caggal mum mbuurkol maana ɗimmal maana wutte, naam, leydi ndi maana yaltina kala wonno e nder mayri, naam, gila e maayɓe haa e keŋŋeeji. Tigi. E on sawa qala Qala al insanu, kanko neɗɗanke jeddannoɗo ummital mana o wiya, ma laha, holko mana, holko kewi? Ma laha, holko kewi? Yawma izin, on ñalawma. Tuhaddisu akhbaraha. Tuhaddisu mana ne yawrane akhbaraha, mana golle mayɗo kayɗo fittane kala kono gollum to yawɗa aduna. Ɗo haaltine ɗum mana haalaɓe sen. Bi anna rabbaka, ene joome, awha laha, ko Allah woni longino mana fittanu. Kala neɗɗo o mana ko golluno, terɗe makko mana ceeto e dow makko. Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'maluna. Terɗe mana ceeto mana e dow makko. Yawma izin, on ñalawma, yasduru nnasu, yimɓe de mana a faami. Ene pirlito mana e goble mumen. Asata, no ɓe ngoni mana sertuɓe. Ɓe ne ndewi lawol bangge ñaamo, ɓe ne ndewi lawol bangge mana nano. Li yuraw, mbela haɓe kolloye. A'malahum, mana golleji mana muɓɓe, golleji mana maɓɓe. Faman ya'mal, kala e mon gollunoɗo oɗo aduna, misqala zarratin, ko fore mana gabbel zarra, khayran, mana moƴƴere, yarahu, ma Allah hollum golle makko, Allah yawon golle ɗe mana ha timma. Wa man ya'mal, kala e mon gollunoɗo misqala zarratin, ko fore mana gabbel zarra, sarrane bonande, yarahu, ma Allah hollum ɗum, Allah yawon ɗum mana ha timma. Suratul Adiyati, simore mana wal Adiyati, makkiyatun aw madaniya, yan ko makkiya walla madaniya. Wa hiya, simore nde, 11 aya, 11 mana aya. La ilaha illa Allah, wallahu akbar, lillahi alhamdu. Bismillahir rahmanir rahim. Wal adiyati dabha, fal muriyati qadha, fal mughirati subha, fa atharna bihi naq'a, fa wasatna bihi jam'a. Innal insana li rabbihi lakanud. Wa innahu ala dhalika lashahid. Wa innahu li hubbil khayri lashadid. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil quburi wa hussila ma fis suduri. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. Bismillahi. En ballikinimi inde Allah, Arrahmani, joom yurmede, yawno huftidinde mana to aduna wonan julle kefeero, Arrahimi, joom yurmede, heede nino julmo to lahara. Wal adiyati, Allah mi wondiri ɗin ma ha joni ganda pucci, dowoji mana e wolde, dabhan mana kahe jeeɗi mum mana ene dilla. Dabhan mana e bogbogingol, pucci mana ɗi ganduɗa ene doga mana e jihadi sanga mana subaha. Dabhan e bogbogingol, fal muriyadi mi wondiri mana a faami, fal muriyadi mi wondiri kolse mana pucci toƴƴoji mana kaaje. Qadhan mana e toƴƴugol, fal mughiradi mi wondiri mana ɗin pucci, irtoji mana poussière. Subhana sanga mana subaha. Fa atharna bihi, ɗi girta mana hono añɓe, bihi mana e muɗum naq'an, mana ha joni ganda e poussière. Fa wasatna bihi, ɗi lomba mana añɓe, jam'an e lombugol. Allah wondiri ɗo mana pucci jahoji mana jihadi, no pucci ɗi jarata, no ɗi mbaɗata. Ko ɗum woni ko Allah mana wondirno. Bonoji ɗe mana holtane payi. Wa innal insana, ayno neɗɗanke mana jeddul Allah. Innal insana, ayno neɗɗanke li rabbihi, joomi ho, lakanudun, kanko de mana ko candalno. Wa innahu, ayno kanko neɗɗanke, ala dhalika, e candallagal makko, la shahidun, mana mo seedi. Wa innahu, ayno oɗon neɗɗo, li hubbil khayri, yidde o mana moƴƴere, mana jawdi e cellal, la shadidun, mana no satti. Oɗo mana jeddo o Allah, omo satti mana ko yiɗi mana jawdi, omo satti ko yiɗi mana cellal. Afala ya'lamu, mbela o anda, idha bu'thira, so tawi mana yaltinama, ma fil quburi, mayɓe wonno e mana e goble, so tawi mana ɓe jaltinama e ñalawma darga, o hussila mana laɓɓinama, ma fi suduri, ko wonno e nder mana beti yimɓe. Inna rabbahum bihim, ay joomiɓe de on joomiɓe, inna rabbahum bihim, ayni joomiɓe o e maɓɓe, yawma idin, on ñalawma, la khabirun, Allah de mana ne humpiri mana golle maɓɓe, ma Allah yoɓi mana golle maɓɓe ha timma, so on ñalawma mana ari. Suratul Gariya, simore Al Gariya, makkiyatun, ko makkiyankore, wa hiya, ne simore nde, thamana ayatin, aya jeetati. La ilaha illa Allah, wallahu akbar, fi lillahi alhamdu. Bismillahir rahmanir rahim. Al qari'atu mal qari'ah, wa ma adraka mal qari'ah. Yawma yakunu an-nasu kal farashil mabthuthi, wa takunu al-jibalu kal ihnil manfush. Fa amma man thaqulat mawazinuhu, fa amma man thaqulat mawazinuhu, fa huwa fi 'ishatin radiyah. Wa amma man khaffat mawazinuhu, fa ummuhu hawiyah. Wa ma adraka ma hiyah, narun hamiyah. Bismillah, en ballikinimi inde Allah, Arrahmani, joom yurmede, hewno huccidinde to aduna. Wonani julle kefeero, Arrahimi, joom yurmede, e heere nino julɓe to lahara. Al Qari'a, ñalawma duɗɗo wiyete Al Qari'a. Woni ñalawma darnge. Alqaari'a ñalawma mana darnge. Mal qaari'a, holko mawɗin mana kulhuli oɗo mana ñalawma. Wa ma adraka, holko andintuma. Mal qaari'a, ko mawɗin mana kulhuli mana oɗo ñalawma. Yawma yakunu nnasu, yawma yakunu nnasu, ñande yimɓe mana laati kal farasi, comme no mbeɗon Allah. Al mabsusi mana cahi kon mana e weeyo. Ñalawma darnge o ma so darima, yimɓe jalte mana goɓle mumen. Ene mbaye comme mana no mbeɗon Allah. Kewto mana e saaha mana ndungu ni. Wa takunul jibalu, oy kaaƴe ɗe mana laato kal ihni comme no teefe. Al manfusi mana jaraɗe. Fa amma man haqulat mawazinuhu, o ñalawma de mana so ari. Golle mum ma peese mana e balayse. Kala mo balayse mum mana hono teddi. Moƴƴi makko ɓuri hewde mana e bonni makko. Fa hawana on fi ishatin radiya. On de no fawi waɗede gurdam mana moƴƴam. Way mana galle mana aljanna. Wa amma man khaffat mawazinuhu, e tew on mo balayse muɗum mana hoyfi. Bonɗi ɗi ɓuri hewde e moƴƴi ɗi. Fa ummuhu hawiya. On de mana hoɗorde makko jenge ne wiye hawiya. Wa ma adraka, holko andinuma ma hiya ko wiyete hawiya. Sa anda ɗum narun hamiya. Ko jenge sattuge mana ngulehi. Wiyete mana hawiya. Suratu Takasur, simore Takasur. Makiyatun ko makiyankore wahayi simore nde zamanu ayatin aya 8. La ilaha illallah.